Ngatana on albicir wiki min nangay waddanki on fijo fina tawa ha dow hello Facebook e YouTube kala nyande asabe malla duroɓe min ɓilanay on fijo fina tawa ngo fecare jawro no cogge waɗantay ha dow channel YouTube ɗum kawtal hore kai min nana bo gabare hen waɗa dara amma non min de dawr to min sise dowtana kam gorko mawɗo waɗa min na to nyande ɓeyduɗa fa ko koccuɗa waɗanma e bulalaji maɗa kanji noye kati ma hiɗi a in ɓeyda de joyi saboda gande to ɗum ma ɓandu ɗum ndi yaɗake ndu bawowi bone maɗa no bawi ma no hocce joyi ayi hono waɗani on ɗon oya nyande to maɗa waɗi jo o saaɗini hi ɓeydata maɗa to yafake ɓeydata amma fota ɓeydu dole ko comme ça tireni wallahi kila comme ça tireni de yene nden mi kambaki mi heɓayi nde hammi ɗo ko mi warta nyande alarba de min ɓilanay on fijo ngo ha koode radio ngam non hoyi min tefa gaɗanon min subscribe ha dow channel YouTube amin kawtal hore tv en gaɗon followers ha Facebook koode radio non giɗɓe in wattanta ɓe cippal ha nder fijo ngo ɓe mbaway ɓe tefa ha tongorde nde min ɓilata ha dow amin no gaɗa emi laamu ɗan wara kaɗo emi tuntona ɗan maysaji jorale jawfini jon wali tajas an waɗama no waɗi waɗo a fiyenoya lahu akbar haɓɓi tayyam min fiyata yo ɗon gonɗa dama yawwa madalla kai oho ai kai amunyayi endo ko Allah ɗo ko anni mo joɗi ɗo